Jamaare en kella jooni. Amma hannde kanko journaliste men o batino naane. Hina wi'e wakkati kellen gonɗen ɗo en. Ngam en anni reedu bisini nun jooɗoriɗen ɗo en. Ngam to kelle watta fu, to weli nun kelle watta. Amma ɗo ko weli bane. Ngam mi hulata no Barguɓe to nan ɗo en mi bata mi wi'a Barguɓe no. Barguɓe en wi'ike ta yi ko e biyata dondon ma woɓɓe wi'a guro nguraro e woso nyaloma fu ani bonen tawon caka gayka mayru ton. To hina ɗum en mbawata wakkati o ɗo en kawriti ɗo dottiɓe e sukaaɓe e yeyraaɓe. Hollu nun goɗɗum tawi en ko kuluɗen. Kan waɗi en kawri wakkati ni, ngam mi wara Tukuntuna, mi fottata dottiɓe e yeyraaɓe heewi e siire nden. Mais so goɗɗum waɗi ko hunni fu, sey himɓe dogga, moy fu doggira yonkiyel muɗum. Na Allah faaboto ɗum daɗa. Ngam majjum e haani getten Allah en laaɗo muɗum. Ngam ko waɗi o, ko wawanno ko waɗi tawe maydeeji ɗuuɗi nder muɗum. Amma en getti Allah ngam pulaaku meɗen e faami gaɗa muɗum bo e hula Allah e lilaaɗo muɗum. E anni bo ko wari fu, Allah on waddi ɗum. Ko Allah waddi bo e woodi nyalaande ɗum yawtata. Ngam to en darino worworde enen e hoore meɗen, hannde en mbawtano baa ko naati e siire nde ɗo. Ngam tawanno yonkiji ɗuɗɗi itta bekke ɗen fu. Donc goɗɗo fu kaden hoolataako goɗɗo faa ɗum jooɗo ɗum badda. Amma no gaɗirɗon non non, en keɓi perte, en keɓi ko dulluɗen puy. Amma e nun fu haani getten Allah, bitten gaɗen getten Allah en laaɗo mum e Allah e barke lewru nun. Ko ɗum darori din to ɗum haaɗi ɗon. To goɗɗo wi'u mi wi'i to ɗum darori ɗon ngam mi yi'ay ko o dulli nun. Mi anni ko dulla e ɗuuɗi. Amma en gette Allah. Dulluɗo on illa o woni fu o heɓan kadi. Ngam Allah woni kokkowo. Goɗɗo fu hokkata goɗɗo to hina Allah hokkay. Wala kokkowo fu goɗɗo to hina Allah. Kan waɗi to goɗɗo daaru ngam mi wi'i nun nun mone mum mo wi'a, "E, o yi'ay won jawdi an ko bisanami." Awa mi anni jawdi kam mi halki. Mi anni halki. Amma baa keɓa nayi ujunaaji faa waɗa milliard. Ta dulli cukel dimangel jonjongel a dullingel fu. Ko dulluɗa ɗum to fu banjen cukel ngel dulluɗa ngel e ɓuri ɗum fu. Kan waɗi e haani en fu jogoɗen diina mo gonɗen, imanaaku gonungu e ɓernde men, gaɗen imanaaku on ɓura no wonino kadi. Gaɗen imanaaku on ɓura no wonino. Ngam Allah e yiɗi, seekuɓe non jooɗi ɗo, mi waajataako goɗɗo min. Allah e yiɗi muñuɗo. Ngam Allah on nun anni ko o yoɓete ta waɗi muñal. Min nani ko waɗi on. Kanko coordonnateur o jooɗaaki goonga o haalani am. No o haalani am bo, laatiiɗo mawɗo dawranoowo poliisi en e de kaɓe durande en yo, ɓaatooji en yo. Mi batu mon, kanko on e laamu leydi wondi. Mi sikki bo laamu leydi e hoore mum mi maatin ɗum non. Amma fotti to weeti muɗum mi dawan mi yawtira Niger. Mi woodi ton hawriinde. Mbimi to no watta fu o tukkina haala kan. Mi sikki bo o ɗon wari ɗo en. Général Mukpe o wari ɗo. Ɗo nun o woni, o dillay na tongu. O wi'a inni ko waati. Mi sikki ton nun jooni o woni. Wadde inni ko non ton nun o witiri ɗon. Haa asawe garoowo nun, mi sikki ko mo mbaɗi no ɓe keeci en nun. Inna on na on no resa asawe en ko ɓe moɓata mo. Baa jooni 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 ko min ngaɗata, min e makko min mbaddu, mbiimomi to mi yaha mi yi'a himɓe amen ɓe, ngam mi heɓayno juumiiɓe illa ɗum waɗi, amma mi yahan ton. O wi'i to wooɗi. To min ɗo min gayni gollal fa ton fu mi wittan kadi. Wakkati mi eela tawi an e hoore ma a woni ɗon keɓen kalden e jama'aare. Ngam majjum nun waɗi emi eela on faa hanne muñal. Ngam ko Bisi on kam bisake yawti. Jon kam ko hori, noy non gatte? Ko jonne sese witta, moye fu hoota to wonno ɗon, heɓa jooɗo, duura kadi na Allah hokkoranno ko hokkota ɗum. Illa bo o bati min, to min ummaaki min ngari fu, on mbi'an, "Ee, himɓe ɓe, baa ko waɗi ɗon, ɓe daarayno naa tagaaɓe waɗana goɗɗum." Nayi bo to on njii mo fu, on nji'u min nun. Hina a wi'ay weetine fu nun min keɓata min ngara to gonɗon. Kan waɗi ko o ɗo resa na tongu, juguure. Ko watta ɗo fu kanko bo kanko on anndi noy en waɗata ko ɗum wooɗa, noy en waɗata ko min nana, noy en waɗata ko onon e hoore mon tawe ko sulli on fu o walla keɓon noy nun watta ko ɗum hoyana on. Kanko non e président makko Keru, kamɓe en gollidinta. E jon kam président mon ɗo e ɓe gollidinta ɗo ɓe fu. O waɗi on fu, to ɓe nani fu, to on cikke na ayke mi nanay. To mi nani bo, to on cikke na laamu leydi nanay. Miniti mo nanu, miniti on nun laamu leydi nanta. To mi nani ɗo fu laamu leydi nanan nde miniti tokkuɗo on. Jon kam kanko on anndi noy nun waɗata ko ɗum witta ɗum wooɗa. Noy nun, moy nun o liloyta ko ɗum wooɗa. Donc min ngi'i ko waɗi on. Min ngaru nun e inne fulɓe meɗen leydi Benin fu. Min eela on faa hanne. Muñal, gaɗon muñal faa hanne. On ngi'i ko batanmi fu muñal nun ngaddanmi. Muñal nun ngam ko yawti on en mbawata ko heɓɓiti ɗum kadi. Wakkati naange fuɗuno subaka, on ngi'i ngo fuɗi ɗo. En fu goɗɗo wala baawo ko wittinoy naange. Wakkati den neɗɗo to yahono non jabboy leydi nin ni. O wawata ba to o witti o jabba jooni, o wiyata wakkati subaka den e jooni ɗum lattaako gootum. Ma a tawi jooni to jabbunoɗa subaka ɗon kan hennu fiyi ɗum yoori, ko jabbata jooni bo ta iiti fu a tawan e leppi seɗɗa. Kanko Allah waɗi fu ko yawtini fu, ɗon kam wakkati o ɗon yawti en kewtataako ɗum. Ɗon kam yawti ɗum ɗon. Donc ko dulluɗen ɗum ɗon, to en acce ɗum ɗon naata e ɓernde meɗen. Ngam goɗɗo na on, to ɓernde mum boni fu, yeggitanan nun bawɗe Allah. Yeggitana bawɗe Allah. Ko goodu non ɗum ɗo, min nun ɗo hannde mi wara ɗum ɗo, gomma mi warito. Seeku ɓen jooɗi ɗo e ɓe anndi e moodiɓɓe ɓen fu. Ta waritake kam fa mi sikka a nafa ton bo wooɗan ɓura ɗo en kadi. No Allah wattuno yonki maɗa kini. Ngam majjum nun e haani bitten pukkinen hakkillo meɗen. Emin badda e gouvernement, emin badda noy nun watta ko maire en wallondira e gouvernement e enen en fu, amma jonde seese witta. Amma e woodi ko jiɗum haalango on.